Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En jokkan ha wolwango deydey bonnoji suuma'e ɗi zamanu ɗumen wondandu jotta ɗo. En bolwino ha jonde arande en bolwani deydey bonnoji suuma'e man joyi. En jokkan jotta bo ha jonde meɗen ɗiɗabre ɗo bolwanen deydey fodde nde pondaɗen. Mi wino en gaɗan ɗum ha jole ɗiɗi amma kadi wanganiyam ɗum ɓuran jole ɗiɗi foti ɗum yaha ha jole tati. Ngam man jotta en jokkan ha jonde meɗen ɗiɗabre en jokkan ha jeegowol ha bonnoji suuma'e man. En mbino ɗi 35 en jokkan ha jeegowol maji jotta. Jeegowol man ha bonnoji suuma'e ɗo wodi lekki kiɓe pufata ɗum ha kine, wodi lekki kiɓe pufata ɗum ha kine ngam nyaundigu. Noyi wonte kiita lekki pufeteki ha kine ɗo en bolwanino toɓɓugo lekki ha kine kam ra'ayuwol nyicungol kangol man ɗo kanjum wonte toɓɓugo lekki ndiyam hinon toɓɓake ha kine kam ɗum wonnanno suuma'e. To jotta bo en bolwanan ha ɗo bo ki kam na toɓɓeteki innama kanki kam ki pufeteki fufa. To noyi kiita lekki pufeteki kiɗo bo modiɓɓe ɗiɗo nder modiɓɓe meɗen ɓe zamanuru meɗen salindu seɗɗa go mapindi en kamɓe wonte Modibbo Ibnu Bas be Modibbo Ibnu Uthaymin Allah hinnoɓe. Kamɓe man non be kawtal ngal modiɓɓe lesdi Saudiya. Kamɓe man bo ɓe njahi kanjum man ɗo lekki pufeteki non fufa ha kine. Kanki man ɗo ki ɓe njahi dow kanki man ki wonnata suuma'e. Ɓe njahi kanjum man ɗo ɗum wonnata suuma'e ngam ko waɗi ɓe mbi lekki man to ki fufama ɗo kanki man ɗo ki sako to non ki dilla ki nastata nder ɓi adamajo sakko ha ki yotto ha kondondol mum, sakko ha ki yotto ha nder muɗum. Innama kanki man ɗo to ɓe pufiki man ɗo ki sako to non innama ki tokkoto deydey laabi goɗɗi ko larani hala pofɗe ko nandi e muɗum ki huuda be laabi ɗiɗo man, amma ki nastata ha nder ɓi adamajo sakko ki wonna ɗum suuma'e. Ngam man kanki bo ɓe koki kiita maki ɓe ngaɗi ɓe pondi ɗum be wusɓago walla bo wadgo siwakewal. En andi fakat wusɓago wonnata goɗɗo suuma'e, non wadgo siwakewal bo wonnata goɗɗo suuma'e. To kadi lekki pufeteki ha kine ɗo bo ɓe ngaɗiki kanki bo ban wusɓago walla bo hutinirgo siwakewal. En gartan ha jeeɗiɗaɓol ha bonnoji suuma'e man ɗo. En kanjum wonte wodi ko ɓe mbi'ata banj. Kanjum man ɗo ɗum lekki ki ɓe tufata ɗum ɓi adamajo warta ɓandu mako o matata ha muɗum nawral. Batal man ɗo to ɓe tufingal ɓi adamajo warta kanko man ɗo o matata nawral ha ɓandu mako. To noyi kiita hutinirgo lekki kiɗo bo tufego ni hande ban fotan goɗɗo ceketeɗo walla goɗɗo non kuwanteɗo nyaundeteɗo ha pellel non ha ɓandu muɗum ɓe maran haje ta o mata ha nawral ha pellel man. To noyi hutinirgo ban lekki kiɗo walla batal ngal ɗo noyi batte magal be suuma'e ngal yewan suuma'e na walla ngal yewata. To ha ɗo man ɗo ɓe bolwani lekki bi'eteke banju man walla batal bi'etengal banci man ɗo ɓe bolwani ngal ɓe mbi'ata ngal ɗon mari none fere kadi nonde arande man ni kayre mbiɗen wonte jeeɗiɗabre. Kanjum wonte lekki man ɗo ki ɓe pufananki goɗɗo ha kine non ɗum ban gasniɗo ɓe ngaɗana ɗum goɗɗo ha kine muɗum. To kanko man ɗo o ho'i o fofi ɗum ni wati warta kanko man ɗo o nanata nawɗum. Lekki man ki yaha ki battiɗina ha mako warta kanko man ɗo o nanata nawɗum ngam sabida kanko man ɗo o fofi lekki man ɗo fofgo non. To ɓe mbi lekki kiɓe mbardata ɓe cottinirta be muɗum nawral warta ɓi adamajo nanata nawɗum
fotan ha ɓandu muɗum fuu walla ha jus'uwel nder ɓandu muɗum. Lekki man ɗo to ni laatake ɗum gas non nga ɓi adamajo fofata ɗum suyi warta kanko man ɗo ɗum o nanata nawɗum ha ɓandu maako man ɗo walla ha pellel ngel o nyawndete man ɗo kanki man ɗo ki wonnata sumaye, ngam ɓe mbi kanko ko o fofi man ɗo ɗum gas choka non nga wala ɓandu, ɗum gas choka non nga wala ɓandu, mana man wala hunde jotta kam tammi yahago nasta ha maako sakko ha wi'a dilli ha nder maako sakko ha yaha wonna mo sumaye. To ni kam kadi irinda ittanego walla bo fufego lekki kiɗo lattiki ɗum gas choka man non sottina nawral ha ɓandu muɗum man ɗo, kanjum man ɗo wala batte maki ɗo wonnata sumaye ɓi adamajo. To en gartan ha nonde jetatabre, kayre man ɗo hutinirgo nde pamarum jotta kam fotima mbi'en wala sam hutinirgo ɗum wala jotta, ngam lattake jotta kam leɗɗe marɗe sembe ɗon peeci ha yimɓe wala haaje aɓe kutinira nonde man. Ɓe ɗon mbi'a ɗum kanjum man ɗo wato ɗum hunde ɗo ɗum batal non ngal ɓe tufata, batal cokal non ngal wala lekki. Woodi pellel ha ɓandu ɓi adamajo ɓe tufata batal man, to ɓe tufi pellel man ɗo kangel man ɗo be tufego magel man ɗo ngel wurtina kuje goɗɗe deidei ko waɗata ngel wurtina kuje man, to warta ɓi adamajo kanko man ɗo o matata nawɗum ha ɓandu mako. To ɗo man ɗo noyi kanjum man ɗo ɗum yewan sumayena walla ɗum yewata sumaye? To modi ɓe kiiti ha ɗo ɓe mbi ɗum wonnata sumaye, ngam wala ɓe mbi wala madda wala ko ɗumejum nasti ha nder ɓi adama, ngam ɓe tufi ɗum batal non ha pellel kerangel ha ɓandu mum, pellel man ɗo ngel waɗi kangel ngel wurtini kuje goɗɗe warti ɓi adamajo o matata nawɗum ha ɓandu mako man ɗo, kanjum man ɗo ɗum wala batte wala ko ɗum wonnirta sumaye ɓi adamajo, ngam wala hunde nasti ha mako yahi yotti ha nder mako. To en gartan ha nonde jetatabre nonde jenayabre mbi'eten kadi kanjum wonte wardugo walla bo sottinirgo nawral ha ɓandu ɓi adamajo be tufego batal marangal ban lekki banju mbinoɗen go, tufego batal man non to ni laatake kangal man ɗo ɓi adamajo o tufama batal man ɗo ha nokkure non masalan ha ɓandu mako, masalan nyindere mako ɓe giɗi huwango mo, jotta kam foti ɓe tufaki ha ɗakkudi mako non pellel man fu ko heddi be ɗakkudi man fu ɗum wata latto o nanata nawɗum ha nokkure man ɗo. To kadi to ni laatake ɗum pellel non batal ngal o tufa man ɗo sottini nawral ha mako man ɗo, to ni laatake ɗum pellel non gotel ha ɓandu mako, masalan mbiɗen ban ha ɗakkudi mako walla bo hande ha nokkure wonde non an kam nde o mari haaje nyawndego ha muɗum, tufe pellel man tan warta pellel man tan o nanta nawɗum kangel tan, kadi kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye ɓe mbi ngam wala hunde nasti ha nder reedu ɓi adama, wala hunde nasti ha nder ɓi adamajo deidei ko waɗata kanjum man ɗo ɗum wonna sumaye mako. To ɗo en keɓi nonde jenayabre. To en gartan ha nonde sappore, kanjum wonte lekki banju ko mbiɗen ɓe batal ngal ɓe tufata ɓi adamajo kanko man ɗo ɓe mbara ɓandu mako man ɗo ndu fumaru warta o lekki man be tufego batal man ɗo sottina nawral ha ɓandu mako man ndu fumaru warta o matata nawɗum ha ɓandu mako. To ha ɗo man ɗo noyi kiita jotta kam tufego batal ngal ɗo batal ni ngal goɗɗo tufete ɓandu mum fu warta matata nawral ɗo, noyi kiita tufego batal ngal ɗo, kadi ɓe mbi ɗum ɓe cenditi ɓe mbi ɗum ɗon mari fiji ɗiɗi. Aranol man kam ni ɓi adamajo to o tufama man ɗo o sendira be hakkilo mako warta kanko man ɗo wala ko o matata. To ɓe mbi ha ɗo man ɗo to o tufama batal ngal ɗo o sendiri be hakkilo mako warti wala ko o matata,
to ɗo man bo ɓe cenditi ɗum kanjum bo geɓe ɗiɗi. yeɓre arande kam ɓe mbi o tufe batal ngal o sendira be wa'ayu mako warta wala ko o mari kubar, wala ko o mari kubar. kanko kam ni ka o sendiri be hunde ɗo o bantu o sendiri be ngendam mako warta wala ko o mari kubar ha wakkatiwel man. to ɗo man ɗo ɓe mbi ɗum ɗon mari none ɗiɗi kadi. nonde arande kam o hatto wa'ayu mako man ɗo, mana man o sendira be hakkilo mako man ɗo nyalomare sumaye man nde fumare o wala kubar, o anda ko sali ha mare diga nyalomare sumaye man nde mubre o anda ko sali ha mare, hakkilo mako man wartai ha nyalomare sumaye mubre nde salake hakkilo mako wartai. to ha ɗo kam ɓurnal modiɓɓe ha malikinko en, shafi'inko en, hanbalinko en, ɓe fu maɓɓe ɓe ɗon dara goɗɗo on paɗɗaɗo mobgal nyaloma sumaye, nyalomare man fu o nyalli o ɗon faɗɗa, kanko man ɗo sumaye mako man ɗo sahaki, sumayere mako man ɗo nde sahaki. ngam wari ha hadisewol annabijo wi ha magol ko wari ha hadisewol man yada'u da'amahu wa sharabahu wa shahwatahu, ɓi adamajo o acca nyamdu mako be njaram mako, o acca suno mako, ɗi tati fu o acca ɗi. to ni kam to ni o lattake kanko man ɗo o hattake wa'ayu mako kam, o hattake hakkilo mako, o faɗɗama kam, na accugo man ɗo wi'atake kanko o acci, na o accai be hore mako. to ɗo man ɗo ɓe ndari kadi, nden kam de na kanko acci nyamande mako be yarande mako be suno mako be hore mako kam, kadi kanko man ɗo o lattoto sumayere mako man ɗo nde sahaki. to ɗo wonte kiita kaɗo ha ɓurnal modiɓɓe ɓe ndari kamɓe man kam sumayere goɗɗo on paɗɗaɗo walla bo cottine tufaɗo batal man sendiri be hakkilo muɗum nyalde man nde fumare, kadi sumayere mako man ɗo kam nde sahaki latoto woni dow mako kanko man ɗo o yoɓa nde. to en gartan ha nonde ɗiɗabre ha none hattago hakkilo mako man ɗo, kanjum wonte o hatto ɓe tufamo batal man, o hatto o sendira be hakkilo mako, amma na nyaloma man nga fu, innama yoga nyaloma non. masalan ɓe tufamo be batal man o sendira be hakkilo mako ko waɗata lertati nayi. to ɗo man ɗo kanjum kam yahi malikin yahi dow imam malik o yahi kanko man ɗo ha sumayere oɗo man ɗo nde sahatako. dow ɗo imam malik yahi kanko man kam o ɗon yi'a ko goɗɗo o hattake o sendiri be hakkilo mako, o faɗɗama walla o sendiri be hakkilo mako be tufego batal man yoga nder nyaloma man ɗo, kanko ka o ɗon yi'a sumaye mako man ɗo nga sahatako, ndeni o sendiri be hakkilo mako yoga nder nyaloma sumaye. non imam shafi'i be imam ahmad kamɓe bo ɓe jahi ha sahago sumaye goɗɗo on cendirɗo fotan o faɗɗa walla fotan o tufa batal non o sendiri be hakkilo mako ha yoga nder nyaloma sumaye, ban mbiɗen lerji nder nyaloma sumaye. ɓawo man ɗo hefti hakkilo mako yeso nder nyalomare man ɗo, kamɓe man ɗo ɓe ɗon gi'a sumayere mako man ɗo nde sahinde. to kadi kongol ngol imamu shafi'i be imam ahmad ɓe jahi dow muɗum kanjum wonte soyde wonnago sumaye goɗɗo on paɗɗaɗo walla cendirɗo be hakkilo muɗum ha yoga nyaloma kam, to ni nder jus'uwel nder nyaloma non kam sumayere mako man nde ɗon ɗo kangol ɓurata ɓadago ha fandare, ngam ɓe mbi wala dalil ko sappinta sumaye mako to ni o hattake hakkilo mako ha jus'uwel nder nyaloma o sendiri sumayere mako man ɗo nde sahaki ɗo, wala dalila ko sappinta non man. to kadi nde wala dalila ko sappinta soyde sahago sumaye man kam, ni kam sumaye man nga lutta dow asli maga kanga man ɗo nga cahinga. to en gartan ha fiwol ɗiɗaɓol kanjum wonte foti lekki kiɓe mbi'ata banjgo, kanki man ɗo foti ɓe ngaɗa wonda be maki hunde botore ɓandu, na lekki man ki coki non, kanki non ki coki kam
walaki ko ki nafrata ɓandu, na ɗum nyamande nda ɗum yarande, amma foti kadi ɓe ngaɗa ha maki ngam sababuji goɗɗi non, ɓe ngaɗa ha maki kuje goɗɗe kanje man ɗo ngam ɗe jaha ɗe nafa nyawɗo ha ɓandu muɗum, wodi ko ɗe botrata ɓandu muɗum, wodi batte deidei ko nyamande be yarande hokkata ɓandu, kanjum lekki man ɗo ki hokkan ɓandu ɓi adamajo banni ɗo man ɗo. Kanjum man ɗo to ni latake ha lekki man ɗon hunde botore ɓandu ɓi adama kam, nden kam sumaye mako o wonnoto, ko wondo kanko man ɗo o faɗɗere mako man walla sendirgo mako be hakkilo mako man ɗo ɗum ho ay mobgal nyalomare. Ni kam batal ngal mbiɗen man ɗo ɓe tufimo ngal waran ɓandu mako lerɗiɗi tati, amma ɓe jilli be magal bo lekki goɗki kanki man bo ki wodi ko ki wallititta ɓandu ɓi adama, wodi ko ki botrata ɓandu ɓi adama. To ni lattake banni kam, nden kam na batal ngal sottingo maturu ha ɓandu ɓi adama wonte wonnata ɗum suma, innama lekki kiɓe ngaɗi nafohi botohi ɓandu ɓi adama ɗo, kanki man latti sababu kadi wonnugo sumayere mako man ɗo kam, ko ɗum latti ɗum wakkatiwel kerage, wakkatiwel pamarel ha nder nyalomare man. To ni wondi be lekki man kam, to ni wondi be batal man, lekki goɗki nafohi ɓandu kam latoto kanjum man ɗo ɗum sumayere mako man ɗo nde wonnoto. To en gartan ha sappo go'owol ha bonnoji sumaye man ɗo, kanjum wonte qadratul uthn, wodi lekki masalan ban goɗɗo maranɗo nawral noppi ko nandi e muɗum, wodi lekki ki ɓe toɓɓata ɗum ha noppi man ɗo. To kadi lekki ki kam noyki to ki toɓɓama kam ki wonnan sumayna walla ki wonnata, ha ɗo man ɗo ɓe mbi'ata to ni ko wonte asli kam wala hunde, wala burɗe ɗe noppi ɗo ɗe calatako ɗe dilla, wala ko hauti ɗe be ko laabi jahanɗi be laabi jaharanɗi nyamandewal walla yarande nder ɓandu ɓi adama, wala ko hauti noppi man ɗo, wala ko hauti ɗi be laabi man. Ni kam nde wala ko hauti ɗum kam, mana man to a toɓɓi lekki man ha noppi maɗa ɗo, wala ki wonnata sumaye maɗa, ki wonnata sumaye maɗa. To ɗo ko laati asli kam ha goɗɗo mo noppi mum man laati kisɗi ɗi ngala aibe kam, nga o toɓɓi lekki non ha noppi mako man ɗo, lekki man ɗo ki wurata ki dilla ki nasta nder ɓi adama, ngam wala laabi man ɗi ɗon cendiri. To allahumma jotta kam wodi yakewol gongol ɗiɗaɓol, kanjum wonte noppi man ɗo ko wonte no jotta kam sendi maɓɓi lawol, wala ko wuɗata dilla nder ɓi adama, lekki man ki salo ki dilla nder muɗum go, foti noppi man masalan ɗi laato larel cendal ngel man ɗo ngel laato ngel ɗon mari aibe, ban masalan laral cendal ngal man ɗo ngal latto ngal ɗon mari wurde. To ngal ɗon mari wurde kam, na to a toɓɓi ha noppi man ɗo lekki man ki salon to ngal wurde man ki dilla nder ɓi adamajo. To ha yakewol ngol kam ɓe mbi to laatake nofru man ndu ɗon wuɗɗiti, gal larel cendoyel man nder man ɗo ngel ɗon wuɗɗiti, kangel man ɗo to a toɓɓi lekki ha magel, lekki man wurdan gal toɗo man ɗo nasta nder muɗum nder ɓi adama kam, ɗo man kam to laatake ban to aibe ɗo ɗon ha noppi man kam, ɗo kam wi'e lekki man ɗo toɓɓugo lekki ha noppi man ɗo ki ɗum wonnan sumaye. Amma ban asli mo noppi mum kisɗi, larel man ɗon yamɗi wuɗɗitaki, kanyum kam ngam toɓɓini man non kam ki wonnata ɗum sumaye. To ni kam ɗum ɗon mari yakeji ɗiɗi kadi, ɗo man kam si ɓi adamajo kanyum man on heɓtanta ɗum be hoore muɗum. Foti to o toɓɓi lekki man masalan o matiki ha noppi o toɓɓi, na foti o anda ɗum ɗon senditina ɗum senditaki, amma o toɓɓiki ha noppi o mati batte maki ha kondondol mako, walla o mati ki dilli ha nder mako, mana man ni kam larel man ɗo foti ngel ɗon wuɗɗiti gal nder man ɗo, laato kanko man ɗo be ni man ɗo o anda kadi ɗo man ɗo sumayere mako man ɗo be majum ɗo nde lattoto nde sahaki. Amma kadi to o toɓɓi wala batte man o nani, wala aibe hunde wonde o mati bo, latto kadi foti wona laral cendal ngal man ɗo ngal ɗon yamɗi wala aibe, laato kanko bo sumayere mako man ɗo nde ɗon sahi. To en gartan ha sappo e ɗiɗaɓol,
kanjum wonte woodi lotgo noppi ɓe mbi'ata lotgo noppi kanjum man ɗo ɗum ɓe mbi ngaliban ɗum ɗon wonda be lotgo noppi man ɗo hunde ɗunde ha ndiyam ɗam ɓe ngaɗata lotgo noppi man ɗo. To laatake en mbi larel kendal ngel hakkunde noppi be laabi dillanɗi nder ɓi adama go ngel ɗon yamɓe ngel buɗɗitingel ma ɗo kam na ndiyam go ɗam saloto ɗam dilla ha nder kondodol ɗam dilla ha nder ɓi adamajo to laatake banni ɗo kam ha ɓurnal modiɓɓe fu laato sumaye mako man ɗo wonnorto be lotgo noppi mako man ɗo. Amma to laatake larel man ɗo ngel ɗon yamɗi ngel wuɗɗitaki wala to looti noppi man ɗo ko waɗi kimmiya hunde ɗo fodde ɗunde ha ndiyam ha noppi mako man ɗo ɗam salatako ɗam dilla ha kondodol bo to laatake banni ɗo bo kadi kanko man ɗo wi'e o yewrata be wadgo lekki man afwan o yewrata be lotgo noppi mako man ɗo. To kadi mas'ala kaɗo ka lamba 12 be 12 ɗum mas'ala ngota kadi ɗo latti ɗum toɓɓitidgo lekki ha kine ala afwan ha noppi ɗo bo laato ɗum toɓɓitid ɗum lotgo noppi man non ngam nufago lota ɗiɗi laaɓa. To kadi latti kiita man fu ɗum kiita ngota mana man to larel man ɗon yamɗi cendal ngel noppi be nder man ɗo ɗon yamɗi ma latto goɗɗo o sumayere mako wonnatako. To ngel laatake ngel ɗon wuɗɗiti bo kadi latto be sababu wuɗɗitago ɗon ndiyam salo to dilla nder mako ɗo man ɗo laato kanjum man ɗo sumayere mako man ɗo nde wonnoto. To non nder bonnoji sumaye man ɗo woodi ko ɓe mbi'ata lekki kiɓe toɓɓata ɗum ha gite kanjum wonte kadi foti ɓi adamajo o maran nawral gite walla noy walla o maran saɗirmaji goɗɗini ha gite mako o maran haje o toɓɓa lekki ha gite mako masalan ha nyaloma sumaye. To ha ɗo man ɗo noy kiita kadi toɓɓugo lekki ha gite ha nyaloma sumaye. Ha ɗo man ɗo modiɓɓe ɗiɗo bi'eteɗo Ibnu Bas be Ibnu Usaymin kamɓe man ɗo ɓe ndari lekki toɓɓititkeki ha gite man ɗo ki wonnata sumaye ngam ɓe mbi wala hunde ɗo wala gal ki saloro ha gite man ɗo nga o toɓɓiki ha gite man ɗo wala no ki saloro ki dilla nder kondodol mako sakko ki dilla ha nder mako ha nder reedu mako. To nden do ɗum na ɗum lekki toɓɓeteki ha gite bo wi'atake ɗum nyamande wi'atake bo ɗum yarande. To kadi dow ɗo kamɓe man ɗo ɓe kiiti kadi ni kam toɓɓugo lekki ha gite non ha nyaloma sumaye kam kanjum man kam ɗum wonnata sumaye. To kadi non ɗon nder hunde ɗo nder kuje bonnoji la'alla ɗo man bo keynitoroɗen be hunde ɗo kadi be 13 na ɗi koyɗen ha bonnoji sumaye ɗo en ɗon gol lamba muɗum 13 la'alla kadi daroɗen ha ɗo man ɗo jokken ha jonde warande bi isnillah. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan.